En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko dewo hoore biir, 7 lewru colte, woni ɗiɗaɓuru, hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaaɓe, e yeewtere men wiyeteende Ngaska Jamma. Tawi kadi ko laamɗo biyetenooɗo Nalla e deftere haa jooni wiyeteende Ngaska Jamma. Tawi kadi ko deftere nde ngannduɗaa ene winndi ɗum musidɗo meɗen Abdullahi Sarr, ɓurɗo lollirde Yaya Sarr, mo Añam Coɗay. En calminii mo, en calminii denndaangal Bagay Combe Lombe Wudda Jura. En ngartii e ndee ɗoo yeewtere ɗo e haalirde Añam mbiɗen, tawi ene joganii en kaɓirɗe ɗe Basumel Bandu Boolo mo Seeno Paalel e Añam Yereyaaɓe. Ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel Falo Salli, Townde Tomborde. Ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli. Banndiraaɓe tedduɓe, jam hiire mooɗon. En ngartii e ndee ɗoo yeewtere. En calminii heɗiyankooɓe meɗen e kuuɓal. Eɗen nganndi eɓe ndewindii jeewte ɗe no haanirta ni, gila ko ɗo e haalirde Añam haa toon to senngo YouTube. Eɗen nganndi banndiraaɓe ɓe ndewindii sabu eɓe kolliti heen. En ngariino heen haa nganndanɗaa hoore maaɗa kayre deftere nde caggal nde Nalla sanki, Nalla wara, laamɗo biyetenooɗo Nalla caggal nde o wara, ɓamtunoo laamu ngu ko joom suudu makko biyeteeɗo Njabel, kanko e noddiranno ɗum Keccel. Eɗen nganndi ko kanko haalnoo ɗum, so tawii nganndanɗaa hoore ma o yiyaaka janngo yo Keccel lomto mo, waɗiraa hono noon. Waɗiraama hono noon, Keccel lomtiima, kañum ne watti waɗde njilluuji, wonti laamu neema, laamu nganndanɗaa hoore maaɗa welma mbaɗa, welma kaala, welma njaha. Hay sinno woni waɗi mbaylaandi, nde tawnoo, hay sinno woni waɗi mbaylaandi, nde tawnoo laamɗo nganndanɗaa hoore maaɗa biyeteeɗo Njaafoɗon, mataw taƴi seeɗa. Waɗi mbaylaandi caggal nde Njabel ƴettiti laamu ngu mbiɗen ko laamu neema, laamu nganndanɗaa hoore maaɗa welma kaala. Nalla ko laamɗo cañɗo laamu wonno, kono noon leydi ndi kam holaani, heyɗaani kadi alaa e bellanteeje keewɗo. Omo wuurti yimɓe ɓe e ndema, ene ndema, ne ñaama, ene mbaɗa fofof, kono noon ene ɗoofti kadi golle ɗe. Caggal nganndanɗaa hoore ma nde Njabel lomti, Njabel noon ko waɗata njilluuji muɗum, sene waɗa njilluuji mum ɗi kadi yaadata ko e ɓinngel muɗum dewel, hono nganndanɗaa hoore maaɗa sikkaaka e woɗɓe, e naalankooɓe heewɓe. Caggal noon nde nguɗo njillu waɗa arti, jaayngal natti waɗeede ngam yahde to dillere, ngam so tawii sahaaji ɗi keedi tan ene annda ko balɗe 29 laamɗo o waɗata e njillu muɗum. Ñande ñalawma battoowo 30 o, e ngaan saanga, nde ɓe kawroya toon to boowal dillere to. Dingiral ngal e yaajde ko mahanteeri ngootiri woni heen hannde, woni e maggal. Ko toon Demmba Ñalel tawoytunoo oɗo laamɗo biyeteeɗo Nalla. Ciftoren noon Demba Ñalel ko bileejo mo ngannduɗaa ko mo Nalla ɓurnoo hoolaade e nguurndam muɗum. On woni mo ngannduɗaa ko Demba Ñalel, kañum ne mo cumu waɗi saati muɗum. On woni Demba Ñalel mo cumu woni saati muɗum, koye cumu heddi. Caggal noon, ngannduɗaa hoore maaɗa, ko toon kanko oɗo henne Demba Ñalel tawyatnoo Nalla ngam ƴeewande ɗum ɗum ɗooji muɗum, ƴeewande ɗum geɗe muɗum, tiimande ɗum. Jooni noon ko Njabel e ɓinngel mum dewel ngel tan e watulaaɓe mum ngonata nder, ngam ngannduɗaa hoore maaɗa jaɓde njeenaaji ɗe yimɓe leydi ndi ngaddanta sukaaɓe ɓe. Eeyi, ko ɗoon ɗacciruɗen yeewtere yawtunde. Jooni noon, haa jooni, eɗen njokka. Ɗum wonti sarɗi pawaaɗo e mayri kayri leydi ndi. Gila nganndanɗaa hoore maaɗa diisnondirteeɓe rewɓe ɓe mbi ene haani kala fooyre, so tawii ñande heen yontii, yo wood ko addani ɓinngel dewel ngel, woni ɓinngel laamɗo biyeteengel sikkaaka ngel. Kala ngannduɗaa hoore maaɗa, ñalawma o so yontii, kala to neɗɗo woni, fooyre fof wonde e wuro he, yo addan ɓinngel laamɗo ngel njeenaari. E ndaw ko haawni. Ɓinngel laamɗo kay, kañum fotnoo yeende yimɓe, kono kañum yeenete. Est-ce que ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi ɓe mbi ko warñeende miskiino sahirte lacciri ɓii laamɗo walla lacciri laamɗo, ene yalta e kaa ɗoo haala. Gila oon ko suka haa timmi mboomri mawndi, ko ɓuri heewde e njeenaaji ɗe ko cuɗaari heewi wonde. E nguuɗoo njillu, laamɗo o dañi heen ko meeɗaani dañde. Woni ngannduɗaa hoore maaɗa kanko keccel, woni Njabel. O dañi e njillu he ko meeɗaa dañde. So yiide heen gorko, o yiɗi ɗum, yiɗde gilli kaattuɗi naati e makko, kanko debbo o. Te oon haaldaani e makko hay dara, hay konngol gootol oon meeɗaa haaldude e makko, kanko gorko mo o yiɗi o. Eeyi, ko kanko tan, laamɗo o tan yii, yiɗi mo, yiɗani hoore mum. Eeyi, laamɗo o tan yii oɗo ɓiɗɗo debbo, yiɗi ɓiɗɗo gorko, yiɗani hoore muɗum. Eeyi, Njabel anndaa suka gorko o hay to jeyaa, kono omo teski gila e ñalngu makko ɗiɗaɓu e njillu cakkitiingu ngu, to ari fof, tawata ngannduɗaa hoore maaɗa ko suka o, suka gorko o ina ɗoon, ina wondi e diɗɗal he. Ngal diɗɗal ngal wondi ngal, kanko laamɗo o, suka debbo, suka gorko o, tawat nana e diɗɗal he. Eeyi. Suka debbo, suka gorko o tawat nana e diɗɗal he. Kadi omo teski oon ene waɗa nganndanɗaa hoore maaɗa geɗe keewɗe ɗe yimɓe ɓe cuusaano waɗde. Kanko suka gorko o, omo waɗa geɗe keewɗe ɗe yimɓe ɓe cuusaano waɗde. So laamɗo o jippiima, so laamɗo o ngannduɗaa jippiima e daaba mum, jooɗiima, so tawii ene warñi, suka gorko o yurmete ɗum no feewi, yurmete laamɗo o no feewi, ƴetta fataraare ene momtana ɗum warñeende muɗum. Omo momtana kanko laamɗo debbo o, suka gorko o ne momtana mo warñeende makko. So mo waɗɗo kadi, suka gorko o kadi heño, sajjitoo mo tan, waɗɗina mo, fawa mo ngannduɗaa e daaba he. E nder njillu ngu fof, suka o ene jagii himme mawɗo e makko. Suka gorko oɗo hen mo wiyata, ene jogii himme mawɗo e makko. Kala ko suka gorko o sikki ene jogori ngannduɗaa hoore maaɗa tampinde oɗo laamɗo, o sirŋinto, o faddo ɗum. Kanko suka gorko o, o faddo ɗum. Eeyi, jooni noon, Njabel teskii ɗum, te ene yanana ko njurum ɓolo, ɓolo, ɓolo suka gorko o jogii e muɗum. Ko ɗum tan oɗo suka gorko faanditii heen. Eeyi, Ni ɓernde Njabel addi, hay so tawii ene hecci mo no feewi, ma ƴeew mbele oon ene resa ɗum. Sabu njurum famɗaani e dewgal. Goonga. Njurum famɗaani e dewgal. Tuma nde pottital dillere ari saaktaade, ari e saaktaade. Tuma nde pottital dillere ari e saaktaade, Njabel noddi Banal. Banal ko korɗo makko wonnoo, kono Njabel rimɗinii ɗum. Hay sinno tawri ɗum ko taaniraaɓe muuɗum. Ko taaniraaɓe makko o tawri oɗon korɗo. Taaniraaɓe on fof kadi ko horɓe e maccuɓe ngonnoo. Hannde noon on jeyaama e hilifaaɓe e laamu ngu kadi jeyaama heen. Kanko e Njabel ngoni yaadiiɓe gila ngannduɗaa hoore ma ko ɓe sukaaɓe. Haa ɓe mawni, Banal e joom galle mum ko e hilifaaɓe laamu ngu jeyaa. Nde Banal tawtoyi laamɗo o to woni to, wi: "Noddanam suka gorko o, dariiɗo to, dariiɗo damal ɗo o, noddanam mo." Kanko laamɗo o, o wi noon ngannduɗaa hoore maaɗa Banal, yo yaa noddoya suka gorko dariiɗo ɗoon tan, mbaɗo no Saydu Muusa o, yo yaa o noddoya ɗum. Tigi. Jooni noon suka gorko o naati, laamɗo o haaldaani e makko haala njuutka. Wi mo, laamɗo o wi mo tan: "Janngo subaka ngaraa galle amen, mbeɗa jogii e ma haaju." O de ɗaanotaako. Laamɗo wi: "Janngo subaka ngaraa galle. So jam, so jamalum kam ma waal miijaade kam haa weeta. Allah de anndi ko oɗo laamɗo jogori wiide mi. Hay sinno ko jam noon. Haalaaka kay so tawi anndaa ko mbaɗɗaa, walla won ko cikkuɗaa aɗa waɗi. Ñande heen ɗoyngol alanaama." Jooni noon, o wi yo on suka gorko ar janngo, omo jogii e muɗum haaju. Omo jogii e muɗum haaju. Balɗe pawi heen, Njabel tawoyi Mammel galle Ceerno. Njabel tawoyi Mammel galle Ceerno Siidi. Nde Njabel naati galle o tan, tawi ko Ceerno Siidi ene hakkunde sanɗaaji, eɓe cilka deftere. Eɓe cilka deftere ngannduɗaa hoore maaɗa seniinde nde, deftere Geno seniinde nde, eɓe cilka ɗum. Galle o kala ene wonti oolel gooto, daaɗe belɗe, ene njangtoo konnguɗi ngannduɗaa hoore maaɗa Joomiraaɗo tedduɗo o. Ceerno Siidi ɓamti gite mum tan, ɓamtiri gite mum jam jam, ndaari Njabel e leƴƴannde, o jokki e jaŋde makko kanko Ceerno Siidi. Ceerno Siidi noon ene yiɗi Njabel. Ceerno Siidi oɗo way kono ceerno mo ngannduɗaa hoore maaɗa sosoho ni, hakkille makko fof hannde o sahaa woni koye Njabel oɗo laamɗo debbo. Njabel ɓenni to les caali to, sohnaaɓe keewi jooɗaade to, Njabel ɓenni toon. Walla ngaadorino bismeede to, Njabel kañum ɓenni toon. Mammel ummi fayi e makko. Njabel wi: "Aɗa yaafoo mi noon, sabu mi umminiima ɗo njooɗinoɗaa ɗo." Mammel wi mo: "Hakke alaa heen. Kori ko jam? Ko jam ummin ma jooni? Ko jam ɓolo kam?" O wi: "Aha." Kanko Njabel o wi: "Aha, ko aan cohlumi, Mammel." Mammel wi: "Aɗa waawnoo kay nulande mi, mi ara." Njabel wi mo: "Ko goonga, kono mi yiɗaa tampinde ma, sabu gite maaɗa ɗe natti welde." Mammel wi: "Mboɗo yetta mbajjiri no feewi, jooni ko mawɗum, saakooɓe ngariino ɗo, gila nde ngannduɗaa hoore maaɗa ɓe kombitimi, ƴiiƴam maayɗam ɗam fof yalti tan, ngannduɗaa hoore maaɗa mbattumi yiide no haaniri ni. Mbattumi yiide no haaniri ni." Njabel wi: "Hannde ko e hilifaaɓe am njeyaɗaa. Ko ɗum saabi kala ko njiɗmi waɗde ko yowitii e nguurndam am, mi diisnoto ma. E ndaɓɓa tan, won suka gorko gooto mo njiimi, mboɗo yiɗi ɗum, etee ko dewgal njiɗirmoomi. Miɗo yiɗi o resa mi. Eey, mbiɗo yiɗi o resa mi." Mammel wi, ko ardii fof, mi weltiima e teddungal ngal. Ngal ɗo teddungal ngal teddinɗaa kam ngal, wallaahi mi weltiima heen. Mammel wi mo noon, mboɗo ñaago ma no tan njowen yeewtere nde haa janngo subaka, ma mi artu toon, ma mi artu e maaɗa. Te kala ko njamirɗaa kam, kala ko njamirɗaa kam, so tawii mboɗo hattani, ma mi gollu ɗum ɗoon. So hawrii e weleede mbacciri. Jooni, min ngoni ko e golle, ngam gooto e almuɓɓe ceerno ɓe, bammum ene sanki. Ko ɗum woni silka mo tawɗaa emin mbaɗa o. Deftere nde min ngoni e silkude nde, ko ɗum waɗi, woni sababu mum. Njabel wi mo, mi duwaniima ceerno e ustaare bammum almudel muɗum ngel. Mi duwaniima mo no feewi. Nde keccel yaltata galle o, wirti ceerno Siidi. Ene lombi e hakkunde sanɗaaji mum. Ceerno rewni mo gite haa o yalti galle o. Ceerno ne ndaara. Seydi Sow. Ceerno ne ndaara. Ceerno ene haawa hol fof ko fotata addude ɗo henna keccel e galle mum he. Te kadi ene ara kañum tan gooto. Alaa mo wondi hay gooto. Ɗum meeɗaani waɗde. Ceerno ene rewna keccel gite haa ɓooyi tan yeecci caggal mum. Gite mum poti e sanɗaaji tati keednooɗi ɗum bannge ñaamo ɗi ene ñuumbodira. Ɓeen mbayi kadi kañum men no hersuɓe ni. Ene ñuumbodira tan mbayi no hersuɓe ni. Eey, kamɓe e sanɗaaji ɗi, nde tawnoo ɓe ngonnoo ko e ñoode ceerno. Tuma nde deftere nde joofi, ɓe mbaɗi duwaaw, Mammel wi, "Ceerno, keccel ene salmin ma, omo duwana ma e sankaare bammum almudel meɗen ngel." Ceerno wi mo, "Mi joginooma fayre mawnde, sibu o waɗi ɗo ko meeɗaani waɗde." Te o haaɗi ɗoon. Mammel wi, "Ko goonga, kono so tawii cubballo wostiima laana mum mbabba, tawata tan ko haaju tiiɗɗo jogee mbabba he. Cubballo so ƴettii laana mum tan wostiima mbabba, anndu, ngannde koye ko haaju tiiɗɗo." Eey. Mi fodaniimo noon janngo subaka, mami ar toon. Eey, mi fodaniimo miin janngo subaka, mami ar toon. So hawri e weleede mbajjiri. So mi yehii toon noon, mami eto haa o tawta en e miijo meɗen ngo. Ɗum ko Mammel haalata ɗo. Eey. Jooni noon, mami eto mbele o tawta en e miijo meɗen ngo. Sibu debbo baaɗo no wayi ni, etee kadi ko laamu, etee kadi ko jogii ko laamu ngu, jogiiɗo laamu ngu jogii ngu moƴƴi tan ko neɗɗo ngannduɗaa hoore maaɗa pawiiɗo e laawol mbajjiri mofta ɗum. Woni neɗɗo juulɗo, kulɗo Allah, dewoowo Allah mofta ɗum. Ɗum ne, ceerno, no njiirumomi ni, no njiirumomi hannde ni, mi faami tan ko heewi ene wayli e makko, kanko oɗon Jabel. Wat heen duwaaw noon, ceerno, wat heen duwaaw. Ceerno kay ma wat heen duwaaw, sabu ceerno kañum mboɗo anndi ko yiɗi toon nela toon. Eey, o wi ceerno, wat heen duwaaw. Ceerno Seydi wi, "Min dey, mboɗo yiɗi moftude mo." Ceerno wi ene yiɗi moftude mo. Te laamu debbo haaɗi ɗoon. Mammel wi mo, "Ceerno, aɗa wiyatno Belqiis ko laamɗo jaɓatnooɗo fewjideede e watulaaɓe muɗum. Aɗa wiyatno noon aan Ceerno Seydi?" Ceerno Seydi wi, "Belqiis, eskey Belqiis, ko debbo joginooɗo doole e laamu mum. Kono nde wirnaawo o iwi hakkunde makko e Annabi Suleymaan, o jaɓi, kanko Belqiis. Ɗum ko caggal nde hudu hudu weeyi haa seetti ngonka laamɗo debbo o." Hudu hudu noon, mataw firo muɗum e ɗemngal men ko almudel Allah, won heen no mbirata. Eey, hudu hudu ko almudel Allah. Enen kam to bannge men ko noon nganndirɗen ɗum. Mammel wi mo, "Ceerno, Mbele annabi debbo ene woodi? Ngal laamndal noon ko laamndal bettungal Ceerno no feewi, no feewi, no feewi. Ngal laamndal betti Ceerno Siidi. Ceerno deƴƴi ko juuti, wi, Mammel, yumma Hawwa ko yeru. Yumma Hawwa ko yeru. Mammel naati galle o, woni ngannduɗaa hoore ma e miijaade sehil muɗum, woni ngannduɗaa hoore maaɗa goram Nalla. Nde tawnoo kanko e Nalla ko ɓe sehilaaɓe, kadi o Nalla resnoo Njabel, Nalla maayi. No waano yiɗde dañde aawdi, kono nganndanɗaa hoore ma nde fodoore mbajjiri fodanaani Nalla. Nalla goram ko keñaninooɗo ɓiɗɗo. Aɗa anndi en mbii woto heñano ɓiɗɗo nde ɗo tawat ma a anndaani, ngam won keñaniiɗo ɓiɗɗo nde ari nde yiyaani, woppa tiggu keccam wumtaani. Wadde ɗum heɓti Nalla. Nalla kañum, ngoƴa mum fof e nguurndam mum fof wonnoo ko yo dañ ɓiɗɗo. Yo dañ ɓiɗɗo tan. Wileeɓe renndinannoo fodde 100 bileejo, yo ngar mbaɗa ceede mumen, ɓe mbaɗa ramli, ɓe mbaɗa ngannduɗaa hoore ma listikaara, ɓe mbaɗa fofof, mbele tan ko eɓe njiya toon omo dañi ɓiɗɗo. Ayi, caggal ɗum o dañi ɓiɓɓe, kono noon o tawaaka ngannduɗaa hoore maaɗa mbeleendi ndi. Oya yehi majji, naati e dunndu, hay gooto yiitaani ɗum. Oɗo henna jibinaama, ɗo famɗi ɗo henna, woodi juuɗo ɗum laɓi ɗeɓi warde ɗum, wo abbiiɗo on ko ndeen o wara kanko laamɗo o. Wadde woto heñano ɓiɗɗo ɗo tawan ma a anndaani. Njokken. Tigi. Jooni noon, nde fodoore haytata, Nalla wara. Sikkaaka heñi, fottoyi ngannduɗaa hoore ma e Mammel hakkunde dingiral to, hakkunde dingiral galle to. Mammel fayi e makko. Tan o wi, "Baaba, a wayri kam no feewi." Sikkaaka wi, "Ko goonga. Ɗe balɗe ko," kanko o wi, "Ko goonga. Ɗe balɗe fof ko min njaltumi ko, ko njaltumi heewaani." Nde wonno Mammel yetti, ni woni ngannduɗaa hoore ma, nde Mammel yetti to suudu to ndu, suudu ndu to, to Njabel to, heewi bismaade ɗum. Jaafoɗon. Nde Mammel yetti to suudu to, Njabel heewi bismaade ɗum to, ɓooyaani tan, Njabel tawi ɗum toon. Kanko Mammel nde wari tan fayi ko suudu to, Njabel tawi mo toon. Njabel ene hersi, ene horsini Mammel noon no feewi. Omo horsini mo korsa ne ɓurti no feewi, korsa mawka kanko Njabel o horsini Mammel. Haa ko ɗum waɗi, haa ko ɗum saabi o meeɗa bismaade Mammel toon to caali to, caali daliilu to. O meeɗa toon bismaade Mammel. Eey. Ngam o jaggiraani Mammel koɗo e galle he. Kanko Njabel, o jaggiraani Mammel koɗo e galle he. Nde yeewtere maɓɓe fuɗɗi tan, Njabel taartaarni seeɗa e haala ka. Mammel wi mo, "Holto njiiɗaa on gorko?" Njabel wi, "Ko e njillu ngu mbattindii-mi waɗde ngu." Mammel wi, "Ko kanko ƴamma walla won badduɗo ma e makko?" Njabel wi mo, "Alaa. Teskimoomi ko e njillu ngu. Nde ngarmi e diiwaan Baabayel, njiimi no wayi nganndanɗaa hoore maaɗa horsinde mi. Omo daroo e kisalam no feewi, kadi nganndumi ko ngannduɗaa hoore maaɗa jurmiiɗo mi, ko jurumdeero no feewi, kanko oɗo heen suka gorko. Debbo noon, so tawii dañii gorko mo ngannduɗaa jurumdeero, dañii fof. Eey, so tawii debbo dañii gorko jurumdeero, dañii fof. Ɗum saabi kollit moomi mboɗo yiɗi ngannduɗaa hoore ma humaneede e makko. Kono ko ɗesi tan saggude mi heen seeɗa, ko mboɗo hecci mo ko heewi, mbiɗo hecci mo ɗo woɗɗi, mboɗo hecci mo kadi duuɓi keewɗi. Mi anndaa noon ko Ceerno Siidi en kaalata e ɗum. Mi anndaa noon ko Ceerno Siidi en kaalata e ɗum. Mammel wi, Ceerno en kay, koko diine o haali ko tan, ko ɗum kaalata. Te ñaawoore dewgal haɗaani debbo heccude gorko. So ene wona min njiyondira. Min so gorko o, so tawi ene wona min njiyondira. Njabel wi mo, ɓooyataa o ara ɗo. Ɗum noon fadam seeɗa. Njabel ɓenni, fayi to caali Daliilu to, ngam yeewtidoyde e arɓe ƴeewde ɗum ɓe. Caali ki ene yaaji, kono to jonnde makko ɗo, hay gooto ɓadotaako ɗoon, so wonaa nde ngannduɗaa o ari. O noddira ɓe gooto gooto, arɓe ɓe fof e heewde. Eɓe ceeri haajuuji, nde tawnoo aduna ene heewi haajuuji e ngoƴaaji ɗi nanndaani, gooto fof ko nde fiyaa ummata luuraani. Ene heen ngarata ko ñaagaade ballal ngam wondude e caɗeele, wondude ɗumen e caɗeele, kono kadi ene heen ngaddata kadi ko balle ene totta mo. Omo totta famarɓe doole ɓe. Kala ñalngu ko yimɓe ngannduɗaa heewɓe ngarata ƴeewde balle. Alɗuɓe leydi ndi kadi ne ceeraani addude balle mumen e jawɗeele mumen ene totta mo, ene totta Njabel. Ɗum woowaano e sahaa Nalla. Ndeen faaɗeende alaano e leydi ndi. Ko ɗum saabi gooto kala ene waawannoo hoore muɗum, ene suurinoo e remru muɗum. Te kadi ndeen e sahaa Nalla wonaa mo woni kala naatata e caali Daliilu. Njabel noon hawri e caɗeele, hawri e ɓitteende, ko ɗum nganndanɗaa hoore ma saabi. Udditani yimɓe ɓe damal ngam ɓe ngannduɗaa hoore maɗa ɓura ɓadaade ɗum. Eeri noon alɗuɓe ɓe ne yo naannu juuɗe mumen ngannduɗaa hoore maɗa e golle he. O eeri alɗuɓe ɓe yo naannu juuɗe mumen e golle he sabu mbele ma mballu yimɓe tampuɓe ɓe. Nde Njabel fayi to caali to, Mammel ummi hesɗitinde salligi mum, juulde feññaange, haa timmini darɗe ɗiɗi, salmini, naati, naanni junngo e jiifa, e yaltini ngannduɗaa hoore maɗa kurus mum, woni ngannduɗaa e noddude mbajjiri. Naanni kurus, junngo muɗum e jiifa mum, yaltini kurus, woni e noddude mbajjiri, woni ngannduɗaa hoore ma woni e wirdude. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ɗo Mammel woni ɗo, Mammel woni e wirdude ɗo, mataw ko ɗoon dartinten yeewtere nde haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. So tawi eɗen celli, eɗen cellira, alaa ko woƴi en so wonaa ɗum. Ma en ngartu ɗo, njokken nde ɗo yeewtere haa nde ngasnuɗen fof. En calmini noon heɗiyankooɓe haalirde Agnam Ɓamtaare Pulaagu, Agnam Yeroyaaɓe, e denndaangal jogorɓe heɗoyaade nde ɗo yeewtere. So waɗi cugge e cagge, yaafuya ɗaɓɓaama, sabu ngannduɗaa hoore maɗa ko faandaare nde tan ko yo feew. So tawi won ko woñi heen, on ñaagaama heen yaafuya. Ɗum noon, Aminata Siré Basum, Batamel Bandu Boolo, golle maɗa njooɗi peewi. Ɗe ga bannge wonnoo ga ko giɗo moɗon Lamtoor Sula Abdul Tuksel Ndul Maaj Dembe. Tawi sawtowol ngol neɗɗo o fodɗo e ngenndi Espagne, sikke alaa, kolli belɗi ɗi nana heen ɗo ɗi, ko gorko mo wuro Alfa Leydi Jeeri Bano Buuɗi, woni Baaba Samba Bambaɗo Ba. En calmini denndaangal duumgaaji ɗi e kuuɓal haa toon to Duumgo Booto. En calmini toon mawni men Huley Sumaare, ko noon ne kadi en Kumba Gannge e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon, Kaaw Hammadou Mamoudou Tall, wadde en calmini duumgaaji ɗi fof en kuuɓal. Yo jam waal, mbaalen e nder heen.